weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique sakkusana yoni to tumanna to kantora to casamance to sare alpha to madina guna sakidira jaali guela to fondu bagodina ñabina ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno samassa to matam e ko taari ɗum kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma jaaha to leydi Mauritanie sumgoji leydi Mauritanie résultat ji mabɓe jalti ha laaɓi aseta hanki to leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita o holliri tigui dendagal ngaalu makko ngu jogui o holliri ɗum yeeso suudu ñawore leydi ndi to leydi Sénégal yoga e guure e région ngaji e nder leydi Sénégal e oɗo saaha ne tawe e yolayru to lerde Congo ko lundiyanke goto cokaɗo kene wona duuɓi ɗiɗi e nder kaso mo Kinshasa ko kañum yalti aduna e nder kaso to leydi Angola ma en kaale José Eduardo dos Santos mennoɗo ardade leydi ndi taw kañum wonno mawɗo kaaɗo landa witega MPLA o holliri tigui o woppiti ha laaɓi ardade landa ka bisimilla mum e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo hoore bira jeenayyi lewru septembre hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he musidɗo moon haali Abouba ko adi kabaruji men eɗen jogui ɓatake ummade e musidɗo meɗen hono eɓen jogui ɓatake jaam taw ko ɓatake ummade e musidɗo men biteɗo Sadio Ami Sissoko ɓatake jaam ɓatake e rango ummade e musidɗo meɗen hono biteɗo Sadio Ami Sissoko gorko mo Sare Alpha eɓe mbaɗi e rango faade e dendagal yimɓe taw kadi ko holɓe e guure takkiɗe ngolɗo cangol bitengol simma eɓe mbaɗi e rango noon faade dendagal yimɓe tawateɓe gon yimɓe e ngol cangol ndeɓe notto e ndeɗo fedde taw kadi ko fedde ndeɓe tafi eɓe inniri fedde nde TKC ko noon tigui fedde nde wiyete e mbaɗi e rango noon faade dendagal yimɓe tawa kadi ko lortiɓe walla ko wurɓe takko ngolɗo cangol nde nototo e fedde nde ha tengti noon e yimɓe ngoɗo wuuro hono wuuro witengo Tummanna e wuuro witengo Kantoura e wuuro witengo Casamance eɓe mbaɗi e rango noon faade dendagal ɓeɗo e dendagal guure foof tawateɗe e diwan tawa kadi ko yimɓe e ngolɗo cangol bitengol simbade nototo e rango mabɓe e ndeɗo fedde woni sababu noon e rango woni muuye mabɓe e tigui fandare mabɓe ko yidde kay ubbidde ngolɗo cangol beela kay cangol ngol no ubbito e oɗo saaha tawa ko cangol puɗɗingol ubbade beele ɓe mbawa wurtinde cangol ngol ɓe ubbita cangol ngol ɓe mbawa wurtinde cangol ngol nde wonnon kay guila cangol ngol ubbi ɓe teskima tigui e oɗo saaha ɓe natti wawde hebde mbarude ɓe natti hebde liɗɗi ɓe natti kadi noon cangol ngol kadi e remru hewru ne heɓatano e cangol guila cangol ngol no uddi fade oɗo saaha joni gueɗe kewɗe tawa kadi ko ɓuural gonnogal e cangol he e oɗo saaha ɓe natti hebde ɗum eɓe mbaɗi erango noon faade dendagal ɓesguji mabɓe de nottoɓe beele kay eɓe mbawa ƴettude feere wawde kay wurtinde e ubbidde ngolɗo cangol erango mabɓe noon kala jiɗɗo hen ko ɓuuri labde e labtude ne wawi noddude tigui e ɗiɗo numéro uji jomum yo waɗa capan tati woni plus 33 mbaɗa 06 mbaɗa 06 89 26
01 60 woni ɓolume jeegom capanɗe jeetati e jeenayyi nogas jeegom ɓolume e goho e capanɗe jeegom walla kadi mbaɗa 07 58 58 29 76 86 sen kaale pular woni ɓolume jeeɗiɗi capanɗe joyyi e jeetati nogas e jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeetati e jeegom numéro goɗɗo kadi ne woodi mbaɗa ɓolume jeeɗiɗi capanɗe joyyi e goho nogas e nayyi sappo e ɗiɗi capanɗe joyyi sen kaale tubankore mbiyen 07 51 24 12 50 kala noddude ɗiɗo numéro ji maɓe kalat ɗum kay tawa waɗi indicatif leydi France woni plus 33 kala noddude ɗiɗo numéro ji tati ma heeɓ hen ko ɓuuri labde e ko ɓuuri labtude waytinde o ɓataki o noon ko musidɗo men sehil men biyeteɗo Sadio Ami Sissoko gorko mo Sare Alpha. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hono no mbiruɗen e kardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗot nen to leydi Mauritanie noon e ñalawma hanki o catala bitegal seni ɓe kolliri tigui ɓe ɓayyini kabaruji ɓe jaltini résultat ji taw ko sumgoji bannoɗi ñande goho lewru septembre gonɗen ndu sumgoji noon taw ko sumgoji mairie ji sumgoji député ji e sumgoji witeɓe conseiller régionaux ji ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o kikiɗe hanki ɓe jaltini résultat ji ɗi ha laaɓi cerra e oɗo saaha noon hollirama tigui ko kaɗo landa taw ko landal laamu wiyete ka IPR ko kañum heedi yesso noon e oɗo saaha mo kalaten landa IPR ka heeɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi député woni 67 député ɓe keeɓi ɗumen tawa kadi ko dès le premier tour woni guila dawal ɗiɗiɓal e oɗo saaha joni kadi eɓe jogui nogas e ɗiɗi mbiri tawa kadi koye landa IPR ko député ji e oɗo saaha ko yahoɓe dawal ɗiɗiɓal noon hono Mohamed Vala Wul Bilal kanko woni hoorejo catalla Sénégal o waɗi noon ko ñalawma hanki hiɗe hanki o waɗi conférence de presse o hucciti tigui e jaydiyankoɓe hucciti e ɓesgu Mauritanie naaɓe foof o holliri ɗumen ko addi foof o yetti ɗumen o jarni ɗumen e oɗo saaha kay e ɗiɗo sumgoji dewɗi lawol tawa kadi sumgoji ɗi o holliri tigui jaari no poti yarude waɗani dillere waɗani hariji waɗani haydara moni foof yitima hen hoore mum yeehi tigui suɓnima mo yiiɗi suɓanade e holliri tigui sumgoji ɗi deewi lawol moni tigui o wiyete sumgoji démocratique e nder leydi he moni foof yitima hen hoore mum o weltima no fewi kadi e widemo kanko hoorejo catal Sénégal saabu e widemo kadi capanɗe e nder temedere foof capanɗe jeeɗiɗi e tato neɗɗo yalti kay wawde wotode woni tigui tode participation ko 73% o waɗi noon e rango makko walla guettor makko e ñagade yimɓe yafuya kay saabu kay résultat ji ɗi leeli yaltude no fewi ɗum noon o yafnima hen yimɓe kadi o weltinima foof dendagal ardiɓe landaji dawrugol e dendagal yimɓe aroɓe wodde kamɓe foof o weltinimaɓe no fewi o waɗi e rango noon yettudeɓe e andindeɓe kadi laamu leydi Mauritanie weltima hen no fewi kay e oɗo saaha noɓe kolliri tigui ko wonde wiyete hakkilantagal woni esprit démocratique e nder leydi he o holliri noon e oɗo saaha yimɓe hewɓe ene kaala wonde kay dawal ɗiɗiɓal koko foti dirtinede walla dirtinama kono yo yimɓe gandu yo Mauritanie naɓe foof yo gandu wonande kay yahoɓe dawal ɗiɗiɓal yo gandu dirtinaka ko ñande sappo joyi lewru gonɗen ndu lewru septembre ko nden tigui woni deuxiéme tour woni dawal ɗiɗiɓal hono tonguirno guila kay ko adi sumgoji ɗi ne mbaɗa ko ɗum tigui suɓano o holliri noon ñalawma o dirtinaka ko ñande hen tigui woni sumgoji dawal ɗiɗiɓal ñande sappo joyi lewru septembre ha joni koye on fannu keddoɗen jeehen ha to Rosso noon e sumgoji bannoɗi toon noon ñande goho lewru mbiɗen ndu lewru septembre o reso noon e nder wuuro Rosso noon yaadi toon dawal ɗiɗiɓal ko landa wiyete ka IPR tawa kadi kanko yaadi e landaji ɗiɗi rendinɓe doole mumen ndendinɓe daadi ko wiyete coalition taw ko ɗin landaji ɗiɗi ndendini woni kaɗo landa wiyete ka APP e landa wiyete ka alwiyam ko kañƴe ndendini doole mabɓe ɓe jaadi noon e kaɗo landa wiyete ka IPR dawal ɗiɗiɓal ko IPR noon heedi yesso heeɓi toon 39,32% rewi e mabɓe ko alwiyam ɗon heeɓi toon 11,8% rewi e mabɓe tarabo ko landa woni troisiéme ko landa wiyete
ka tawassul kan heɓi ko 7% ha joni koye on fannu keddoɗen jehen ha e nder polpolol dande maayo ene e nder commune Bagodine e nder commune Bagodine noon tawa kadi ko nder hen tawte ngoɗo wuuro witengo fondu noon ene tawi oɗo saaha joni noon ko ɗaftodiral manggal woni toon hakkude taw ɗaftodiral maire uji hakkude Bagodine e fondu hakkude Bagodine e fondu walla mbiyan hakkude landa IPR e landa IDP mbiriji landaji ɗiɗi ko kamɓe jaadi dawal ɗiɗi woni mbiri landa IPR e mbiri landa IDP ko kamɓe ɗiɗi jaadi dawal ɗiɗi woni deuxiéme tour o ngam Adama kañum woni ngam Adama ko ancien diplomate ko ancien diplomate ko on woni mbiri IPR woni landa lamuka o yaadi noon koye oɗo biteɗo Dia Oumar Hamidou noon ko kañum ko woni mbiri IDP tawi kadi ko on noon ko jibinande wuuro fondu gila ko ɓooyi noon ɗiɗo duuɓi fof wuuro fondu ngo ne fooɗono tigui ngam ittude mairie ndi e juuɗe Bagodine ko poɗodiral woni hakkude mabɓe ko ɗum saabi noon e oɗo saaha fondunaɓe hewɓe hay kay jeeyaɓe e kaɗo landa wiyete ka IPR gonani tigui gotani to banggue mairie ji ɓe ɓuuri wotante ko oɗo biteɗo Dia Oumar Hamidou beele kay mairie ndi ene wawa artude e juuɗe mabɓe kamɓe fondunaɓe ɓe keeɓi ballal kadi ummade e nde ngoɗo wuuro wiyetego ñabbinanaɓe hewɓe gotani ko gondani tigui ko ñabbinnaɓe hewɓe kollirama tigui gotani ko kamɓe kadi gonani ko kamɓe gonani bureau ngoɗo bureau noon bureau ji 4 e nder fondu kala bureau ji 4 e nder fondu e bureau wongo taw ko bureau woto tawatego e nder lewe ɗin bureau ji foof hollirama toon wonde adama ngam heɓani toon haydara walla ko poolaɗo e ɗin bureau ji ko Dia o kañum tigui heeɓi toon polgum ɗum noon wonani tigui fartague mawde wonande yimɓe on diwan yimɓe fondunaɓe e oɗo saaha noon beele kay e oɗo saaha beele noon e oɗo saaha poɗodiral hakkude IPR e IDP beele jogorani wontude poɗodiral hakkude Bagodine e fondu ko namdal faade mabɓe eɗen ciftina bandiraɓe tan noon kamɓe fondunaɓe e ñabinnaɓe foof eɗen mbiya tan yooɓe gandu fondu e ñabina foof ko wuuro woto jiidi nene jiidi baba ko kamɓe jiidi enɗam yooɓe tinno yooɓe gandu ko dawrugol moni foof yo wonmo won yiɗani foof yooɓe gandu kadi so tawi ko Dia o heeɓi walla so tawi kadi ko ngam o heeɓi mbawɗo hebde foof ko kamɓe keeɓi yooɓe tinno ɓe mbasa bonnude enɗam mabɓe ɓe mbasa bonnude jiidugal mabɓe ɓe ganda ko dawrugol kadi koko ɓennata mone mabɓe foof wotana mo yiiɗi wotande kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen Mohamed Wul Abdelaziz hoorejo leydi ndi gonɗo e ɗemgal mum tawa kadi koto koredinora aleda hande o jeenayyi lewru septembre koredinor mawnini tigui manditare mum tawa ko ngollo waɗi 90 wol lawol ko leydi Corée du Nord ene mawnina manditare woni indépendance muɗum défilé militaire mo hono mum meeɗa yiyede tawa kadi kaɓɓirɗe garɗuɗe no fewi jiitam jaltinama hen ko wayno char uji de combat ko wayno werlaji garɗuɗi werlaji koninkoɓe e ko wayno moto ji kewɗi jalti e koninkoɓe militaire uji kewɗi kala fannu jalti koni dadiɓe kala fannu jalti mbaɗi défilé tawa kadi ko yesso Mohamed Wul Abdelaziz hoorejo leydi ndi défilé mo hono mum hewani yiyede taw kadi e hitande hikka noon teskama tigui hoorejo leydi Corée du Nord o jaɓani yaltinde missilaji makko taw ko missilaji balistique intercontinental woni tigui missilaji bawɗi yaade to woɗɗi ummotoɗi guilati Corée bawɗi yaade ha to dowlaji Amérique walla bawɗi yaade e nder continent mo yiiɗi foof e hitande hikka noon hollirama tigui o yaltinani ɗin missilaji o yaltini missilaji seeɗa taw ko missilaji porté moyenne woni tigui missilaji tokosi ko ɗim tigui o yaltini Mohamed Wul Abdelaziz hoorejo leydi Mauritanie tawtorama ñalawma hande o tawtorama tigui oɗo défilé militaire walla mbiyen o tawtorama manditare leydi Corée du Nord o yahani goto noon saabu omo yaade biteɗo Ismaïla Wul Cheikh ko kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo jokkodiral leydi Mauritanie e caggal leydi omo yaadi kadi e oɗo biteɗo Mokhtar Wul Ndiaye ko kañum woni jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo faggudu e leydi ndi komi jiiɗani noon guila hitande 1997 faade joni kala ñande 9 lewru septembre o gonɗen ndu Corée du Nord ene heewi mawninde tigui manditare leydi muɗum sen ummima to leydi Mauritanie ko ɗon batten tabal payen to leydi Mali ñande alkamisa 6 lewru septembre gonɗen ndu Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi ndi e oɗo saaha cubtaɗo yo jotto ko manda mum ɗiɗaɓo taw ko duuɓi 5 o holliri ngaalu makko foof ko jogui tawa kadi ko yeeso suudu ñawirɗo leydi ndi hono no holliri kuulal leydi ndi e nder leydi Mali noon e tugnorgal leydi mabɓe ɓe jogui kuulal tawa kadi kuulal 37 e nder tugnorgal bindunogal guila ñande 25 lewru février hitande ujunere
temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e ɗiɗi woni 25 février 1992 ngal kuulal noon ene yamiri kala hoorejo leydi ko adi ken jooɗo ne foti déclarde hollal yimɓe fof ngalu mum déclara ngalu mum no foti jogii e kala hitande kadi jomum ne foti hollirde ngalu mum ko jogii ande ko ɓeydi hen e ko ɓeydaki hen ɗum foof noon ko mbawgam wawde rewtude e haɓade ko wiyete muñari e dirtinde haalis koppareje leydi Ibrahima Boubacara Keita noon ko adi komo jotto o waɗi déclaration dendagal ngalu makko ko jogui foof saabu noon o jejjini ɗum o déclare ɗum ko ñande guila ñande tati lewru septembre kono ko ñande jeeso suudu ñawurdu kono ko ñande jeegom nde ko nden tigui suudu ñawirdu ndu ɓayini tawa kadi ko mawɗo suudu ndu ko kañum tigui ɓayini publiquement woni yeeso bismu malinaɓe foof yidde andinde kay wonde Ibrahima Boubacara Keita de yaltini dennagal ngalu mum foof holliri e oɗo saahaɓe tonggui eɓe gandi no foti ɓe jogui ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalen noon e police mo leydi Mali ene teskano ene ɗamina noon e ɗeɗo balle hono oɗo biteɗo Moussa ak Infani Moussa ak Moussa ak Fahi ko mawɗo police ɗacci jafoɗon e inde nde ko mawɗo police woni directeur de police mo leydi Mali ene teska noon e ɗamina e ɗeɗo balle mo ɗamina jirguidde commissariat ji kewɗi e service aji police foof mawo wat ko wiyete affectation ngaji kewɗi e nder leydi he mawo jirguiɗe no feewi e oɗo saaha noon ko fayre mawde wonande yoga e police ji ha tengte kay ɓe jiiɗa affectede ɓe jiiɗa neldede e nokkuji goɗɗi ko fayre mawde mo jiiɗa foof nana futtini guite yoga e mabɓe nana cor sorta hakkude sernaɓe e hakkude sernaɓe e hakkude féticheur uji woni tigui wiileɓe beele kay jomum en ne mbasa affectede walla ne mbasa ittede e golle mumen ene teska noon e affectation ngaji ɗaminiɗe wadde ɗi yimɓe hewɓe taw ko golliɓe golle moƴƴe no fewi tengtinɓe golle mumen ene ɗamini tigui ma keeb jeenari walla mba mbaɗi e nokkuji taw ko nokkuji ɓuɓɗi no fewi kadi ko nokkuji dañirɗi yoga e mabɓe noon taw kadi koɓe gollota ko golle moƴƴe no fewi walla kadi waɗoɓe jaaruɓe to banggue muñari ene ɗamini so jomumen hayso ittaka e golle mumen ma affecté nokkuji tawa haydara ala ko keɓata toon tawa kadi ko nokkuji ɗi jomumen jiiɗa yaade ɗum noon tawa ko waɗi no annama yidde wadde jomumen pinira e nder leydi heni sen ummima to leydi Mali ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal ma en kaale Samba Touré ko photographe e nder leydi Sénégal o dattorino noon ko fodde rewɓe e kala saaha o suɓo rewɓe yontaɓe no fewi sukaɓe rewɓe yodɓe yontaɓe ko ɓen tigui o heewi suɓade omo fota ɗumen tawa kadi o hollirta addanamo fodde ɓen noon ko yidde wadde ko wiyete spot publicitaire woni tigui ƴettude nate e rewɓe yodɓe no fewi ene mbaɗa e gueɗe taw ko gueɗe jeeyirɗe ko wayno produit cosmétique woni papeterie ha e messuji e gueɗe baɗe noon walla comci jomumen mbaɗa hen photoje nate taw ko nate rewɓe yodɓe ko ɗum woni o holliri tigui ɗum woni darde makko e kala saaha noon omo eero sukaɓe rewɓe wonde kay kala garɗo ƴettiɗen photoje ɓe poti ɗum so tawi kay jomum ƴettama ene wawi hebde ha 600 000 francs woni temedere nogas ujunere taw ko haalis CFA nden noon sukaɓe rewɓe hewɓe Sénégal naɓe ne keewi notitade e ngon noddangu soɓe gaari noon caggal nde o fuɗɗi fodde ɓe taha foof wiye jomum yo jippin misor mum yo jomum yaltin balaɓe mum yo huñ wutte mum yo jomum huñ yo wood ko waɗi e kala saaha mo ɓortira jomum seeɗa seeɗa ha ɓe hen ɓorto ha e feccere yoga hen ɓorto ha no jibinira o fotiri ɗumen noon caggal noon to foti jomumen o ƴetta numéro aji téléphone ngaji mumen e adresse gaji mumen o hollira tigui wonde so jomumen sélectionnama ma o ƴettu ma noddu ɗumen e ngan sanga noon caggal nde o foti ɓen yoga e mabɓe kay so jaaɓi ɓortade ha no jibinira noon o foti ɗumen ko nden tigui o heewi so yeehi ha woni balle o ƴetta téléphone makko o nodda jomumen o hollira kay wonde omo jogui nate mumen ne ɓorti ha laaɓi woda ko namdi ɗumen yo dokkumo koppereje so ɗum ala ko ɓayino photoje ɗe e réseaux sociaux ji o waɗa ɓe ko wiyete chantage yoga e mabɓe noon jogo hen kulhulul fewi tawa kadi yoga e mabɓe ko resaɓe walla ko ƴemaɓe gañi tigui guila dewle mumen bonde walla guila yibɓe wonɓe anduɓe ɗumen jiide nate mumen yoga e ɓen sukaɓe rewɓe noon ene kewi yaltinde koppereje ɗe o wi ɗumen ɗen dokkamo so tawi noon garduno ko yidde hebde haalis keɓani haalis kadi jaltina koppereje kewɗe o rewi ɗum noon o rewi beelama fittanu makko o rewi kadi wadde ɗeɗo gueɗe taw kadi ko liggey ɓuɓɗo no fewi o woppani ha o yani e debbo goto taw kadi suka debbo ƴakkowo poɗɗe woni mo hulani haydara nden o noddi on omo jogui natal mum ne ɓurti ha laaɓi o waɗi ko wiyete chantage yo neldu addu koppereje so ɗum ala o ɓayyina natal mum on noon ɓuurimo ƴakkude poɗɗe kañum ne yeehi portoyimo plainte to yeeso police ko ɗon police arenimo o nangga tigui o taw caggal nde o nangga noon ɓe jurni téléphone aji makko ɓe tawi téléphone ngaji he photo je kulɓiniɗe no fewi photo je ɗe huno ko wawa jangtade e oɗo saaha nden o nanggama noon o holliri tigui kanko Touré o holliri tigui o golotto koye debbo goto biyeteɗo Astel tawa kadi ko jeeyowo produit cosmétique woni tigui gueɗe papeterie ko ɗum yeyata ko kañum tigui yamirta yo waɗa ɗen photoje beele kay waɗa expliqué spot publicitaire ɗum noon o addananimo tigui ɓiltade e juuɗe ɓen waɗoɓe losgoji hawa yeeso hawa dari yeeso parquet o taƴanama omo leelo duuɓi ɗiɗi e kaso tawa kadi o yiyata nangue
ha joni ko to leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Sandaga noon e subaka hande o ko cuumu waɗi toon tawa kadi ko cuumu magasin goto jeewo comci kañum tuubi sumi e nder Sandaga legal tawategal e nder Dakar boutique o noon en tawi tigui tawa ko face à face woni to waɗɗani oɗo pharmacie biteɗo pharmacie Guigo ko ɗon tigui boutique o tawaten huccite on pharmacie ko on boutique sumi en keɓani noon so tawi keɓani andude holko boni hen ma en gartu hen sen keeɓi ko ɓuuri ɗo yajje ha joni ko to leydi Sénégal kalen ko fate dawrugol e sungoji leydi Sénégal ɗaminiɗe wadde e hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni nogas e nayyi lewru février 2019 ɗaminiɗe wadde e oɗo saaha noon e hakkillaji kewɗi ene nanggui wonde kay oɗo taw ko biteɗo oɗo taw ko yimɓe dawrugol biteɗo ceerno Alassane Sall e biteɗo Ousmane Sonko kamɓe ɗiɗo foof noon taw ko gembiɓe gam yidde wonde e biriji ardade leydi ndi ene ɗamina noon hitande hikka nde mabɓe ndendina dole mabɓe ɓe mbaɗa ko wiyete coalition ɓe gona neɗɗo goto ɓe ndendina landa mabɓe gam wawde dartade oɗo biteɗo Macky Sall kanko oɗo biteɗo ceerno Amadou Sall ceerno Alassane Sall hollirama tigui ceerno Alassane Sall caggal nde o namda noon o holliri tigui wonde ko kaldigal o woni e oɗo saaha hakkude makko e biteɗo Ousmane Sonko ko kaldigal woni hakkude mabɓe so pamodirel dañama eɓe wawi ɓe mbaɗa ko wiyete coalition ɓe gona landa gota e oɗo saaha noon holliri mane mabɓe foof nana daari gam ƴewode cifande mum ko wiyete parrainage beele kay soɓe pamodiri taw ɓe mbawi rentinde soɓe pamodirani noon tawa golle mabɓe dartaki ha joni ko leydi Sénégal jehen ha to Ziguinchor noon ko bateau goto bateau Chalitier woni bateau gawowo liɗɗi taw wona liɗɗi yaboyi ko on bateau e oɗo saaha noon ko kañum yooli bateau o noon o yooli koye nder lugge majje leydi Sénégal hakkude to wiyete maayo Casamance e oɗon ngoɗo maayo hango witego océan Atlantique bateau o noon ne jonnuno sappo joyi neɗɗo taw ko awoɓe e nden bateau yoolima hen tato e mabɓe dañi fattange kay wawde fabade caggal nde bateau faabu ari faabiɓe e oɗo saaha mo kalaten sappo e ɗiɗo e mabɓe sappo e ɗiɗo heddiɓe ɓe nana tigui majji e nder lugge maje ene majjine donki yitede ko woni ko wiyete porté disparu e oɗo saaha noon ene taska tigui e maaje ɗe ne kewi hendu e ƴiwole e kala saaha e beñe peppeje mawɗe no fewi ɗum noon wallitani ɓen yiilotoɓe ɓe wiyeteɓe les sécurité on ɗum wallitani ɗumen ko adi ɗum noon tawa météo halfinaɓe météo leydi ndi mbaɗino e rango fade dendagal gollotoɓe e maaje ha tengti e awoɓe nde mbattata hakkillaji nden to saabu kayɓe kollirin tuggi aljuma sanga 18 heures woni futuro ha ñande aset hanki o sanga 21 heures ɓe kollirino tigui ma maaje ɗe pindu no fewi ma waɗa bempeƴe mawɗe no fewi nde ɓe ndentoto ko ɗum noon saabi noon mataw ɓeɗo keɓaki on kabaru ha mbawi kay dañde oɗo tana ha joni koto Ziguinchor kaddoren to Ziguinchor noon ko gorko goto mawɗo caggal kay nde o tawa e nder suudu makko omo ƴetti ɓoggol omo haɓɓi e poutre walla huɓere makko omo waɗi worso omo haɓɓi e dande makko omo welta o wondani wonki nden gendarme aɓe wuuro ngo gari tigui ƴettimo ɗon nanimo tigui waɗide ko wiyete autopsie gam sa andude ko saabi ko mayri ha e oɗo saaha noon suwaka tigui andude losgoji nana uddita hen yummuma kanko bartiɗo holliri tigui caggal ko adi komo watto tawa nde o ummi ondinoma to gendarmerie ko toon o yano noon caggal nde o jogdino luural e yimɓeɓe o jogdino luural o yehino to gendarmerie nde o ummi to gendarmerie noon ko nden tigui o arti o salminiɓe o natti nder suudu mabɓe suudu makko guila nden noon o yaltani ha nde o tawa omo maayi sen ummima toon to Ziguinchor jeen ha to wiyete Kera Madiabel ne tawe tigui e nder falde ñoromo Sénégal ko toon tigui ɗum tawaten ko nder on diwan walla nder on commune ko toon tigui oɗo biteɗo Moustapha Niass mawɗo suudu hoorejo suudu sarɗeji woni tigui président du Sénat président assemblée nationale leydi Sénégal ko toon tigui tawate e oɗo saaha noon nder on diwan biteɗo nder on commune biteɗo Kera Madial en taska tigui ko yollare mawɗo woni toon yoga e guure e yoga e galleji kay koye ndiyam tigui goni ha joni koye on fannu keddoten jeen ha to wiyete Dieng noon fodde tembe fen Dieng noon ko toɓoji kewɗi caami toon toɓoji kewɗi ndiyam ko kañum taami toon Dieng ne tawe tigui e falde Kaolack guure kewɗe noon jolima e yoga e guure kadi ha tengti e nder oɗo commune biteɗo Dieng en fodde temedere hectare tawa ko remru e oɗo saaha guese mumen fodde temedere hectare guese ndemanode hollirama tigui yolima koye ndiyam woni yoga e guure kewɗe kadi e oɗo saaha guure mabɓe kewɗe taw ko wayno ngoɗo wuuro witego Diassé Peul woni Diassé Fulɓe e Diassé Wolof e wuuro witego Affé ha to wiyete Mbuddayi ɗeɗo guure foof e ko nandi hen teskama tigui guese mumen koko jooli guese mumen guerte ha guese gawri ha makka ha e ñebbe guese kala koɓe jabbuno e oɗo saaha tigui ko yolare woni yoga kadi e ɗeɗo guure ɗe limtuɗen ñoɗoga e ɗeɗo guure limtuɗen ñande jamma alhamisa ene wiyeta aljuma ko ñande wiyeta aljuma ko toɓoji kewɗi ndiyam sami toon jamma o yoga e mabɓe ganda tigui ɗeɗo guure ganda beelamma ɗoygol yoga e mabɓe gandani beelamma ɗoygol on jamma saabu kay ndendinani yitere ɓe mbaali ko jamma
cofele kalumbam jamma cofele kalumbam kay nde wonnon yoga kay koɗande koko keli yoga mabɓe kadi kuli nadde e nder koɗɗe mumen gila koɗanɗe ɗe jande mumen caggal kay kuɓeje ɗe kewɗe kuɓeje bakkere caggal nde kuɓeje ɗe coofi kuɓeje ɗe noon leppitiki haaɓe kuuli gila yande mabɓe ko ɗum saabi yoga mabɓe mbaali ko bowala ngoɗo wuuro noon wiyetegom jeng noon juukima ene saaha eɗo saaha ene teskama tigui juukima no fewi taƴodiri kadi e yoga e guure Bocara Kanta Diallo ko kañum woni maire commune Dieng kanko noon o yettima guure kewɗe o wawi yettadeɓe kay duwanadeɓe e ƴewde kadi tananoɓe guurdi e sembindeɓe andindeɓe kadi wonde hakkille makko nana e mabɓe sen ummima to leydi Sénégal koto RD Congo paɗen woni république démocratique du Congo paɗen to RD Congo noon mbiyen Jean Claude Ekula Yoga ko lundiyanke ko cokonoɗo noon fodde duuɓi ɗiɗi joni tawa kadi koye nder prison mawɗo mo kaso biteɗo Makala tawateɗo e nder Kinshasa ko toon tawate fodde duuɓi ɗiɗi joni noon ko soka tawa kadi wondani e ñawara ñande aljuma jeeɗiɗi lewru gonɗen du o tawama tigui nder cellule makko tawa kadi o wondani e wonki e oɗo saaha joni noon ONG uji goɗi kewɗi woni pelle ɗe gona lamenkeri kewɗi kolliri taw ko haɓantoɓe haqqe ade ɓe kolliri mette mabɓe ɓe mbaɗi erango fade Joseph Kabila laamu leydi ndi nde woppitte kay yoga e ɓeɗo yimɓe taw ko dumbaɓe dumbiraɓe dawrugol woni yimɓe dawrugol sokaɓe koto leydi Angola cakkitoɗen to Angola noon kalene oɗo biteɗo José Eduardo dos Santos koko mennoɗo ardade leydi ni goppuɗo laamu kay kene wona duuɓi ɗiɗi joni kanko José dos Santos noon ko kanko wonno kanko José dos Santos noon ko kanko ardino kaɗo landa wiyete ko MPLA no woni mouvement populaire de libération de l'Angola fodde joni duuɓi 37 aset hankoɓe mbaɗi congrès landa ka e nder congrès noon holli tigui e oɗo saaha o natti wawde ardade landa ka yoɓe ƴeew moɓe lomtini musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguden kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma en dutto e communiqué musidɗo men sehil meɗen communiqué ko fate erango tawa kadi ko erango ndeɗo fedde erango musidɗo men umma erango ummade e musidɗo men biteɗo Sadio Ami Sissoko omo waɗi erango faade dendagal e yimɓe guure tawa kadi ko guure diwre jimɗe ngoɗo cangol biyetegol cangol tawa ngol cangol biyetegol simma ha tengti e ɗeɗo guure wuuro wiyetego Tumanna e wuuro wiyetego Kantora e wuuro wiyetego Casamance eɓe mbaɗi erango noon faade dendagal ɓesgu ɗeɗo guure foof nde nodtoto e erango mabɓe e yidde tafde ndeɗo fedde wiyetede TKC nen woni fandare mum ko yidde ubbidde ngolɗo cangol no wonno no Baba Mal wi ni maayo waɗi ndiyam ciide koɗɗali dañe maayo waɗi ndiyam mbarude dañe ɗum noon ɓe mbaɗi erango faade dendagal yimɓe ɗeɗo guure beele kay ɓe mbawa ubbide ngol cangol ɓe mbawa wurde e cangol ngol kala jiɗɗo noon jokkodirde mabɓe yo noddu ɗiɗo numéro uji 06 89 26 01 60 walla mbaɗa 07 58 29 76 86 walla kadi mbaɗa 07 51 24 12 50 yettinno ɓataki o ko musidɗo men biteɗo Sadio Ami Sissoko mo Sare Alpha.